أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. سبحانه وتعالى: ولا تأكلوا وتنيامي أموالكم جودة لمن بينكم قند حكم من بالباطل أميري فنادي وتدلو بها إلى الحكام جهن ويدم نون دون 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 ياو بي ياو ناون توا دون غندي اون جايا كبيرا دا كاك جنن اد اندي اجايا جهاتو ياو و اما اييد ياو و ودي كو بدو دا يمم بلن ركما غونغ ولا الا an abur oya wawde jangtade tanin la sallallahu alaihi wasallam wi gande non min ko min neddo bammi kono modon ni odon gara nyaawdude am goto mon bura goddo o welde demgal tawa ala gonga kono ala e demgal makko tan o tarka o marka tan haw jeya gonga mi rokka mo gonga mi itta ko wi kanko jeyi komi tottamo tawma andi o jeya yo andu noon so tawi ɗum ɗon o jeya ɗum oya ndeysan ko neɗɗo mo wawa haalde tan ey wiya ɗum noon ɓayri mataw kono wini ɓayri tawama allah ñawowo o yiiri noon mataw kanko juumi kanko jeyɗo mataw kanko juumi tan ndeysan ey kake makko jaaha e dow mere tawa ko wasde mo wawde haalde e wasde mo wawde jublanagal joni noon ala sallah sallam wi somi ñawani goto e moɗon noon somi ñawani ɗum mi totti ɗum kake janani tawi ne andi jeeya yo andu taƴan momi ko taƴatindi e jeeygol so yiiɗi o ñama so yiɗi o eyyi aɗa andi sahabaɓe mbimami oñiɓe ɓe ɓuri ɓurɓe fewde men oñiɓe e sahabaɓe ɓuri kanumen ɓuri ɓurɓe fewde men en nelaɗi wi noon tan wi ala ko ya rasulllami jeeya ko kanko jeyda ƴettu kake mami o wi ala ƴettu ko an je o wi ala mi jeeya ko an je mi jeeya ko an je tudloɓi ha manayi ha joni ni yo nawon ɗum ilal hukkami fade to lamɓe litakulu ha ñamon ha ñama fariqan fedde hunde min amwali nnas e jawɗel yimɓe bil ismi e bakkat tawi wa antum no onon talamuno oɗon gandi ko bakkat on jeeya eyyi ɗoni tan ko woni hen ene happito leyɗele janani ene happito galleji janani eyyi ene waɗi yimɓe e fuuta hanki ayiyat tan garɗo tan happito guesa janano jomum ne ñawde tan ne ñawde tan duuɓe kitaɗe tan ha guesa rutto wonana ɗum e min jiiɗon e daabiya e koɓɓillo woni jeyaɗo allah goto somi haali mawɓe ɓe ne gandi inde makko sohlami haala inde makko wan noon o maayi kanko e mo wanno noon o foof e kanko mo o wanno noon o foof ɓe maayi yo allah yurmo wiya fof
eyyi on ganda bannoɗo noon o kono mbaɗanoɗo noon o kam hay son ganda ɗum ma on gandu ɓiyum on gandu ɓiɓɓiɓɓe muɗum hawnaki ni on ganda no fewi wona noon on yo ko mbaɗum sammodiel eyyi ko ɓi kummodiel wiyeteno ko arɗo yo maayi funnaaki maayi tawi ɗennima ko baa makko ne wiya Hamadi Gocowo jeyaɗo Allah gooto happiti ɗon jawdi mum tan happiti jawdi mum mbiɗa anndi inde makko woni mi haalani happiti jawdi makko tan happiti nayi makko tan wiy kanum jeyi to reweteno fof ga e ga fof manayi ha joni yo ƴettinayi ƴettinayi ñawana nayi nayi nde ñawana nayi nayi ɗen ɗon bette mette keɓi manayi ha joni yo Hamadi Gocowo lewru mum wiya fonu ha feri manayi ha joni ummi koɓɓil fokkiti manayi ha joni fayi ladde ɗanni artani ha mayi fo Allah wi nawon ɗum to ñawoɓe beele ne ñawana on beele oɗon ñama eyo hunde e moɗon beele ne ñama jawɗele yimɓe tawi koye mere tawi koye fenade tawi kamɓe wallahi ɓe gandi ko fenade yimɓe fof kadi ne gandi ko fenade eyyi Allah noon ene muñi kono welsidaki Allah ne muñi kono welsidaki nala salah sallam wi Allah ne muñana toñowo kono so jaggi ɗum ɓoccittako owi Allah ne muñana toñowo kono kala nde o jaggi toñowo ɓoccittako nam Allah wi saluna ka ɓe namdoma anil ahilati ga darorɗe lewru ɓe mbi lewru ndu kam kondu majjata balɗe ɗiɗi ko walla ñalawma goto caggal ɗum ɗon ndu artan endu sewi endu wayno leeɓel ni endu ɓeydoro seeɗa seeɗa ndu ɓeydoro seeɗa seeɗa ha ɓooya kadi ndu majja kadi ndu arta ɗum ɗon ne ko woni eɓe namdoma ga darorɗe lewru ɓol wiɓe hiyano ɗum ma waqitu ko rande wuuji linnasi wonandi yimɓe ɓe ko rande wuuji yimɓe ɓe eyyi haɓe kiiso hen haɓe ƴeewa hen ndeɓe korata e ndeɓe taƴata e ndeɓe kajjata eyyi e so tawi ɓe mbaddi rande wuuji wiyama lewru so tawi lewru ndu maayi ɓe mbiya goho lewru so tawi ko lebbi ɗiɗi wonno wondu ndu so maayi ɓe mbiya wonde gasi dad meɗen yettima haɓe ganda hen edda rewɓe debbo so serama eddino lebbi tati eyyi so tawi ko ceeraɗo so tawi ko mayiraɗo eyyi lebbi nayyi balɗe sappo eyyi ha gandon hen rande wuji moɗon ma waqit ko rande wuji anani ninnasi wonadimɓe wal hajj e andede hen kadi sahaji hajju waleysa al birru wonani ne woni ɗiggede ne woni moƴƴere tan moƴƴude tan ɓe antaatul buyuta ne garato ne gardoto ne cuuɗi ɗi e galleji ɗimin zuhuri ha toyo to caggal muɗum walakin al birra ko woni kay ɗiggede ko woni moƴƴere koman ittaqa ko on kulɗo Allah wa atul buyuta garde e galleji ɗimin abbaɓe ha to damuɗu men wattaqullaha kule Allah mbaɗon ko jamirta ɗon ko goppon ko kaɗeta ɗon ko eyyi la'allakum beele jo onon tuflihuna beele oɗon male eyyi nam yasalunaka anil ahilati qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj ja'alaha allahu allah waɗi ɗum mawaqit ko waktuji lisawmi lmuslimin e korka juulɓe wa iftarihim e tajja mumen wa iddati nisaihim e eddaji rewɓe mabɓe wa mahallu daynihim eyyi
e palasuji nyamaale mabbe e a nyamlaama nyamaande daɗo ko lewru walla ko lebbi ɗiɗi walla ko lebbi tati ngandon hen daɗo mula Allah subhanahu wa taala laysa albirra bi an taatu albuyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa waatu albuyuta min abwabiha yattamai barra ibn azib o wi kanuɓe latinoma iza ahramu fil jahiliyati soɓe karminino e yo haadi l'islam arde atawul bayta ɓe gardamana yaha joni yo galleji mabɓe yo min dahari hitto caggal muɗum fa anzalallahu allah jippini wa laysa albirru bi an taatu albuyuta min zuhuriha walakin albirru man ittaqa waatu albuyuta min abwabiha wa fi riwayatin are riwaya kadi anil barra qala o wi kanat al ansar ansari yankoɓe laati noon ida qadimu min safarihim soɓe garti ɗangal mabɓe eyyi lam yadhulu ɓe natirtanu lam yadhulu rajul gorko natirtanu eyyo galle mum min qibali babihi to banggue damal eyyo yahanno eyyo ko caggal galle natirta so ɗannima ɓooyi tan so arti natirta ko caggal galle eyyi ɓe mbiya ala natira galleji ɗi damude nam joni noon e ko ɗum tanno ɗum jippade gonga ɗum tanno ɗum jippade kono ha joni mbiyeɗa kala to jiɗɗa yaade e ko jiɗɗa wadde rewru damal so won ko cohluɗa e galle rewe joom galle so cohluɗa ko e gorko o rewe baba o cohluɗa koye debbo o eyyo rewe manayi ha joni yo yumma o rewe yumma eyyi ko cohluɗa e galle kala rewata koye joom galle ha keeɓa ko cohluɗa e wuuro rewe joom wuuro ko cohluɗa e jama rewe so eliman hunde fof ko ganduɗa ko cohluɗa ƴeew gardiɗo o nde wawi muɗum atuwitaminabbaɓe allah wi wa qatilu kaɓe ɗe fi sabilillahi soɓi townude diine allah o o wi alladina no ɓen yuqatilunakum ɓene kaɓay moon kaɓone haɓoɓe moon ɓe kaɓone haɓoɓe moon ɓe wala ta'tadu woto jaggite woto kaɓoye emo haɓane moon inna allaha nala la yuhibbu yiɗal mu'tadina toñoɓe allah wi waktuluhum kaɓe mabɓe mbareɓe hayso saqiftumuhum kala to tawɗon ɓe wa akhrajuhum jalteneɓe jalte kaɓone mabɓe min hayso akhrajukum nokku kalawɗo ɓe jaltani on eyyi aɗa andi ene woodi lebbi nayyi ɗi kaɓetake karmuɗi haɓede joni noon kamɓe mushrikina en ɓe eɓe jamfodiranno e koye mabɓe lebbi karmuɗi haɓede ɗi enen eɗen jooɗi eɗen jakori hankkadi ene guerre ala ɗiɗo lebbi nayyi walla lebbi tati guerre ala eɗene jammeɗen tan ha wooda yanɓe men soɓe jane meɗen mawɓe meɗen walla anduɓe men mbiya ala wota joptoɗe ɗiɗo lebbi ne karmi haɓede i kono soɓe kaɓe moon kay wona noon joptoto allah wi soɓe kaɓe moon joptude nani joni noon ɓe batti wadde noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e julɓe allah wi soɓe kaɓe moɗon e lebbi allah kormateɗi onon e kaɓe mabɓe wal fitnatu keferagal kay wonde mushrik wonde kefero ashaddu ɗum ɗon bakkan mum ɓuuri sattude min al qatli e haɓede e lebbi allah kormanteɗi eyyi wala tuqatiluhum woto kaɓe mabɓe kamɓe e mushrikinen ɓe endal masjid al harami ɗo miside suud allah hormanten ɗo hatta yuqatilukum fi haɓe kaɓe moɗon ɗon fa in qatalukum soɓe kaɓe moɗon ɗon faktuluhum kaɓe mabɓe kazalika koni jazaul kafirin woni no allah yuɓirta heferede fa ininta haw so tawi ɓe goppi noon hankkadi ne habde moɗon e ɗin ɗon lebbi karmanteɗi walla habde moɗon e hurum he fa inna allaha no allah yo so tawi on yettima onon hankkadi ne so ɗum gasi fa inna allah gafuru rahim allah noon ko jurmotoɗon ko jafotoɗon eko kaɓaɗon e lebbi he ko ɓeydi tawama allah ko lortaji on haɓede hen wa qatiluhum kaɓe mabɓe
hatta la takunu halatu taku fitnatun shirku e dow leydi he wa yakunu din dini o wona kanum poblillahi Allah tan fininta hosoɓe goppi keferu noon hankadi ne ɓe gonti julɓe fala udwana hankadi ne gañgo ala illa ala zalimina so wona e dow hebre wona e dow toñol so tawi noon hankadi ne hare jihadi natti hankadi on mbadde maɓɓe maslaha on kaɓata e maɓɓe ɓe kaɓata e mon soɓe janani mon woto jane maɓɓe woto jam kadi eyi kono soɓe jamfima noon ɓe jane mon on jottude on joftoto wa qatilu mata la takun fitnatun yakunu ad-dinu kulluhu lillah ha dine o kala wona kanum tan yo fof ko Allah tan fayinta haw so tawi on kaljiti fala udwana hankadi gañgo ala illa ala zalimina so nay dum hefere yunal alwi ash-shahrul haram libbi Allah karmudi habere di اي بالشهر الحرام كل بال كرمنتي والحرمات ان حرمي قصاص يبتعد الدين دي مثلا كبدا لبي دغيدي حبيتي دي بولدا بيا ادا بروفيتو ادا يوبتو يلبي الله كرمنتي يلبي الله كرم دي حبيتي هلا ور يوبتو دين دي kono famani atata aleykum kala mo jaggiti e moɗon ari tooñi on haɓe moɗon e libbi he onon nene fa'tadu alayhi onon ne jaggite e muɗum eyi mi muslima atata aleykum fodde ko jaggite moɗon ko wattaqullaha kuli e allah noon woto gaɗoɗe jam faade wa alamu gande anna allah hon allah ma almuttaqina wonde koye hulɓe allah reno ɓe hadi allah wi wanfiqu mbaare sabi mbaare yo nafqe deppisoɗe fi sabilillahi e laawol allah e townude diine allah wala tulqu woto mbaɗe ɓe aydi komi juuɗe mon ila tahlukade faade halkaare wa ahsinu mbaɗe ko moƴƴi gandon inna allahan allah yuhibbul muhsinina allah ne yiɗi waɗoɗo ko moƴƴi ey moƴƴe noon gandon allah ne yiɗi moƴƴere naam o wi ƴettama e husayfatul husayfa o wi oɗo aya jippima jippi ko e nafaqi e dépasse wana aslama ay abi imran o wi kunna min latinoma bil qistantiniyati emin gonno to qistantin ey wala ahli misra ey ene yimɓe misra he uqubatu bun amir wala ahli sham e yimɓe sam wonno hen ko rajulon ko gorko goɗɗo yuridu o eyo omo yiɗi eyo fatalata bon obaydin ey omo muuyi noon faade e fatata eyo e fatalata bon oyeede fa haraja o yalti min almadinati madina eyi saffun adimun eyi hono sappi mawɗo min arrum e rumiyankoɓe e rome en oyi fa saffafna lahum minenni min mbaɗaniɓe sappeji fa hamala rajulun min almuslimin gorko goto noon yalti e nder julɓe he eyi alal rum omo faye yo rome en ɓe omo haɓoye hatta dakhala fihim hawa naati e nder sappeji mabɓe eyi summa haraja ilayna o yalti faade amen fa saha nnasu yimɓe gulli ileyhi faade makko fa qalu ɓe mbi subhanallah senade wodani allah o de alqa bi yadihi ila tahlukati o de weddima junngo muɗum faade halkare fa qala abu ayub abu ayub al ansari wiɓe ya ayuha nnasu ehe mon yimɓe innakum no onon de latanawaluna hadihi al aya oɗon pawa oɗo aya ala gayri ta'wil
eko jiida eko facciranno ko wa innama nazalat odo ayi man yo masalan wala tulqu bi aytikum ila taluka o ayi nazalat fina jippi koy amen ma'sar al ansar minan ansari yanko innana minan lamma azza allah dinahu di al tiddini dini mudum wa kasura nasiruhu allah hibbini wallobe dini hankati wa qulna min bi fima baynana hakuna min minan ansari yanko be bayri tawama allah min yettanu jawdele amen e min tottamana yahjoni muhajirina en e min nafqa e l'islam e min nafqa e jihad e min deppiso kala ko wadi ko min deppiso min jaltintani yo jawdele amen jon non hankati allah addi jawdi julbe kebi jawdele ha kebi trésor wadi khalis trésor hankati ne wadi jawdi min bi e min nanga juude amen hankati ni mana yahjoni min nafqa hankati amen hankati ni min nafqa hankati o min bi hangari ni min hangari min nafqata jawde yo min nangu jawde lam eyo o yi on saha non ay innana minan lamma azza allah dinahu dal tiddin din wa kasura nasirahu hibbi ibn wallab qulna min mi fi ma baynana law aqbalna ala amwalina sin kuccitino jawde le meden wa aslahnaha mujjinayden yo commerçant meden hankadi ne e yo daccuden hankadi ne mana ya joni yaade tan nyende fu eden jaaji yaade fa anzalallahu hadhihi alaya alla jippini o do ay ala tulqu bi aydikum ila tahlik yalla jippini o do ay o yom wa madmunul aya ko ayo mofti ko al amru bil infaqi fi sabilillah ko yamirde yo deppise ela wal alla fi sa'ir wujuhi alqurbat dendangal jese den alla ne ballore dendangal jese de alla ne ballore gila e jihad ha e wallude be baba ha e sakkade ha e mana yahjur wallude be baba wa khassatan e herade non sarful amwal e yo depisade jawdele de fi qita'il adai e habde anbe wa bazliha fi ma yaqwi bihi almuslimin e deppisade dum ko en simbina julbe ala aduwihim anbuman wal ikhbar habrude an tarki fi'l zalika e woppude gollude dum do bi annahu hilakun dum ko halkare wa damarun ay liman lazimahu ay ko halkare wonde on don e yo nyibde dum wa atadahu aduridu summa atafa bil amri caggal dum don o reftini hen o laafi hen yamirore bil ihsani mujjudi ay e wadde mojjere wo a'la maqamatil ta'at ihsan non kanum budi towde e martabuji doftare alla fa qala ubi wa ahsinu mujjine inna allahi bil muhsinin alla ni di mujjine alla wi wa atimul hajj wal umrata timmine hajj wa umra lillahi sabi alla fa in uhsirtum satabi on dumbama non masalan on kadama yettade suudundu son kadama yettade makka non son kadama yettade anbe kadi on yettade on dumbama ko an harminannobe makka on gari ha on pandima on dumbama on kadama yettade o don gonde hadiyaji mon anbe cogga gelodi ennay endammiri pour ko be mbadoy hadiya yonno so tawi on kadama yettade on gonde hadiyaji modon ko kattan do wadde hadiya fu mbade alani kala kattan don hadde do gondon do mbade no hadiyaji modon do gondon do mbade don hadiyaji wala tahliqu wata pembe ru'usakum koyemon hatta yablugha alhadiya ha hadiya o yetto ma hillahu falas mudum ay hono mina ay karmin do fembata hore mum ha hirsa hadiya mum ha wara hadiya mum wonden woni de yettata e sukundu mum den woni ne fembato sukundu mum holto ciginiji mum hankari ko woni e mudum e sukundu yidi tudu foyit
taw layyim kambe be layyota ko layyoto ko be jahani makka be kambe ko be rago hadiyere yese nanga yon non a fembota ko so wonande layyama o yo hadiyama o yetti place mudum do fodi warede do yon non faman kana minkum maridan on musallani aw bihi azan min ra'si walla mo jogi ko lorata e der hore makko mo jogi bambi en tindi e goddum goddum hore ne nyawi alay sago fembo so fembima tawi o suwa taw hirso fa fiddi yetuno do cioti gu min siyamene kor aw sadaqaten walla kon sakke ware sabi alla aw nusukin walla mana yajoni ko ene ware ko en hirse fa idha amintum so on kolima non hankati on ji ha on kolima faman tamatta on baddu mana yahjuni tamattu bil umrati lil hajj ay o wadi mana yahjuni umra o rewni hen hajju on don dey famastaysara min al hajj ko ko nawani moy hadiya hankadini kanko hadiya ne waddi mo faman lam yajid mo danyani non hadiya fasiyamu ko korka salasata ayamin baldatu fil hajj al hajj wa sab'ati nuhar baldi jidi koran baldi jidi zara ja'atun sun dutti mar koriji mo Allah wi tilka de balde tati de korno don makka e balde jeedidi de kol don wuro mon asharatun ko sappo kamilatun timmudu Allah wawi kalkil erga Allah wawi kalkil ngi asharatun kamilatun ko sappo timmudu zalika nudum dum defi wadde non ko liman lam yakun ahluhu ko on mo hodani on mo ganduda mo jom suudu mudum ala mo galle mum ala galle ko jom suudu wiyete ahal ni jom suudu on mo ganduda mo galle mudum ala do masjidil haram do mo galle mudum ala e hurum he an liman yakun ahluhu hadir al masjidil haram wattaqullaha kulli allam badon ko nyamir so ngo fon kade don wa alamu gandon anna allaha nal shadidul iqabi ko chatto joftago tay nam o don gandi so tawi o don kedoto no onon kam on kedota ko dum de onon de battoton hakkillaaji tawi de do fenande maayi tawi de fenande maayi on fenande maayi ay bebi won cerno goto mino do hen yeyi hajjuji o yetti o tawi hajju benni o jangi yimre makko nde o walli fino damudi kaabe de udditi o hajji o arti ada andi fenowo jojani ay arbi bi idha kunta kadhuban fakun zakuran sa woni fenowo won ciftorowo wata yejjidde pirta fenande de fenoda jondi ay arabe goto wiyano ma an kam ko tagi ana fenata o wannon ko jejjito wannon ko bonda hakille non bonda hakille fata fende bonda hakille fata fende wannon so bonda hakille feni tan joon joon kanum firtan tawdum kanum firtan fenani mo hoore eh joni non on o mo wiye beto anda joomraade subhanahu wa ta'ala wi ko al hajju ashhurun ma'lumatin e hajju ko libbi gandaaji hajju ko libbi gandaaji ko zul qa'dati e zul hijja nani anani ko dimbo libbi libbi gandaaji uddi koy fuddi koy rajab sha'ban ramadan zulqa'da zulhijj di do fuk libbi hajj di min ashhur alhajj di min ashhur alhajj yanur alhajj ashhurun ma'lumat hajju ko libbi gandaadi
الذي فمن فرد فيهن الحج كلام فرلي أمجي بدي حج وحر منني حج فلا رفس ورند تاي جنسور مك ولا فسوق ويلتت أفتار ونا تحال مك ونا تقل مك ولا جدال ويد نرتاك كرمين كرمين عند حج يد نرتاك لا جدال في الحج جد على الحج وما تفعلوا كلهم باودون غولودن من خير امجري de karminan don hajjunde gila e sakkade ha e wallude be baba ha e horde ha e julde ha e jangude qur'an e wadde zikru dum don fofde en moy wama taf'alu min khairin kal gum baw don gollude majjer non ya'lamuhu allah allani andi dum tama yobo watazawwadu njobode non so don jette njobade njobode wala jehe odon pawo e do yimbe den njobade non attaqwa ko kulul allah واتقوا الله واتقوني كلكم يا أولي الألباب إيهن جمرة بحق إيهن جمرة بحق الله أنا جمع حق الله جن كلكم إن خير الزاد التقوى كبر مجد إن جواباري كل الله يمتعين الله صلى الله عليه وسلم ستوي أم وين ندني الله أكبر الله الله صلى الله عليه وسلم ستوي ندني أو يردم زودك الله التقوى وحفظك من كل بلاء yo alla yomni kulul alla renma e kala musibe zawadaka allah taqwa wa hafadaka min kulli bala yo alla yomni kulul alla renma e kala musibe renma e kala musibe na khairat zat at taqwa ko buri mujjudi e njobari ko kulul alla تقوني كلها كم يقول الألبام جمعك الله اللبي وليس عليكم دماناني إيو دفاجون جاكري جناهون جاكري دبكار أن تبتغون دبطا فضلا قرال من ربكم أمر دي جومون مثلا شمد آدو مرسنيس نواتون جايا chotta ton marsindis ngadda ga kidingi ada yilo hen benefis anan oy ma du ala ko woni bayri kay hadani ma gollude golle maada hajjude bayri bonnanani ma manasik ma anan fa idha afattum son banji ma min arfatin un ummi ma arfa ay odon fati mina fadhkurullah kiftore Allah jangtudun dum endal mash'aril haram do misida ha e yusudal hurmantenudu wondi mana hajuni jamaa ngon ko mina ka biya mash'aril haram wadhkuruhu kiftore mo kanko Allah kama hadakum no fewniri on wa in kuntum tabi on latino ma min qablihi ko adinina Allah sallallahu alaihi wasallam arsay mon addu l'islam lamina dhallina ko majjube jeedo dum don arabe be hodde makka be kaldete no dum de wonno kambe be mbiina wonde ko yannal sallallahu alaihi wasallam wadan be kambe darapo mabbe tan be keda bangi mele so tawi hajji yanko be dibbe ngari belen ande dum do hen be do hen ko hoddi be suudu Allah dum ay be mbadan ne kadi nokkuji mabbe so tawi be ummiti makadi ma yo Muzdalifa e be pati mana ya joni yo min ay so bi ummi ma arfa e be fay Muzdalifa e fay mina e on yo be mbadane kadi lawol mabbe khassatan gol e be dewa tawa hajji yanko be heddi be kala de wata tun Allah wi bi ala so mari fi afidu mbanjo de ummoro de mana ya joni arfa faade Muzdalifa ummoro Muzdalifa faade mana ya joni mina faade makka ay min haysu afada an-nas do yimbe be ngardi do wastaghfirullah imsinu de Allah إن الله أن الله غفور كفر بكر رحم الجرم شاد ونون سو أن غري هن كدين حج يقول له حج ده كرمين أن أن فو بول أن هن كدين دنيج هن كري أن فو كون غوسو وتو أند أوه دي دو أوه داري دو ودا أند بيكو هب بي دو كو دو بي يو بيكو هب
Allah wasu umar nan ba da haidara ko da falta andu neddo ni yidi falta ni yidi wiyede dum do ko antan herudi beeri wana rafikay beeri wana koran yida wiyede ko leydi kaaji ni hiru herudi fa iza qataytum so an kaljiti non manasikakum hajjuji mon jolle modon hajju son kaljiti golle mon hajju dewe mon Allah hajju fo son kaljiti fadhkurullaha chiftore Allah ka dhikrikum onon chiftore ton abaakum jinnabe modon ni andu kambe no so tawi be kajjino habi kaljiti be garti awlube mabbe garat ene kala nabe tani be en hankadi ne kari jibini kari jibini kari jibini kari jibini kari e hankadi ne be chorto kali saaje be ndokka honno battenni ay no do batten do ko wiyete ganale ko ay hottude ay hankadine jomum hankadine eskey alhaji eskey hajira hankadine beene gaddaga beene ngullaga beene lukaga beene duminina gankade yaltina khalisa da defa ka wawa nyamlo yoda defa nyamlo da mbara gay nyamlo da mbara bi nyamlo da mbara bali ah yu itane en kalu an kai kan ka tarbi kari an kai sabadi dum ar foti dum wadde ka kari tan kari bi kari tan kari bi kari nangam nangam yijel fatira an o wi chiftore alla fadde no chiftoro ton babirabe monni tanirabe mon aw saddu zikran walla ko chiftor ton alla ko yo bur cientude yo bur hewde e ko ciftorton jinnam ittudum e dow lesa naam ko ciftorton Allah ko yo buri heedu ko ciftorton tanoni ko njangtorton Allah ko yo buri heedu ko tanoni njangtete Allah wi wa minan nasi an yimbe he man yaqulu ben bi rabbana atina fid dunya jomam hukku min aduna ganna ko aduna tan nyaagoto jom hukku min aduna ey ben ngoni be ganduda yahobe ha arfa be mbi e wonde so tawi a ngabbito dow haare arfa to a yehi ton dow wuro sa arti a wonar galo andite o kam hajjo yani han jaado ni ngabbay dow kaaje ni yaltoya ton pon bel dañu jewti ey yesa nen mintinani min ay min jodi tan ha yimbe jette amen ne jogi garaji ni biya wande jangan min fatiya tutana min do bim ko boni woni be bim won cerdo goto nan to wi min wande so tawi neddo jangi tuta e garaji sa dañ yimbe jeedi do haaji an ko har min di nyangani ma yo a fibi dum fibi jeedi ni so tawi habbi dum wonta was ay min suga be tijaji di min jaade makko haa to biino do non o mon do ko do jeya e do ko do jeya e Senegal ko do jeya e pikini o wanda min jeyi min taw yi mo ton o wi mi wiyani be nonde e chemtan e gor wiyani bi do manon fu doni mi wiyani mon mi bi de ko an bi no mi wiyani o wi min be ngari do be biyo wadan mi bi wadani e min gandi omo andi so tawi o wi wonde ko kanko waɗi so min dendinimo e maanay ha joni e police amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar wa ayyu nafaram omo andi ɗum o hanga o wuli ha yori andi hay ɓe kam ko aduna nawi ɗum ko aduna nawi ɗum e ko heewi noon e ko heewi ko haalata Allah wi enay mabbe ben bi rabbana atina fid dunya tan kaada don Allah wi ben de wa ma lahum fil akhirati min khalaqin ben galato lakara gedal ben hajju mabbe o ko tourisme mabbe mbi ben danyata baraji hajj te ala ko wonani be lakara so wana je hay dara ben danyata dara ndan ta la khana
الذي ومنهم أنا يمب من يقول بأنبياء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن هن بأنبياء ربنا جو من آتنا يا أدن من في الدنيا أدن حسنة مجري أي بل جود بطن مجري إتشلل إدنيل إددل إحاورد إجوم أدن الآخرة ومن في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا يا دن من عذاب النار اللي بتجي نقول انا ودي بين بيني الله بي بي وبيني بي اولئك بين دون دي لهم نواد نيب نصيب جدل مجل مما كسبوا يكو بفكتيكو نقول لهم والله نا الله سريع الحساب الله جاتشي لو حسبوري wannan awwalina ya akhiri na fuf kasbata ko fecere nyalaw en nyalde adu ay tudi subar na ti subar taw ko gess ay fajiri jula tan ha ti subar taw ro kasbar fo gessi goto kal hebi talkur mudum andi to fay enan الذي يذكر الله شفتر يا الله نجمتو يا الله في ايام نيل دي معدودات غنداد وني مثلا بلده تاتين وانا سامينا دي الله تاتين نين جولد نين سامبا جولد نين دمبا جولد اي دي دو وني ايام معلومات يوني نيل دي غنداد ايام التشريق di do nyaldi ne la sallallahu alaihi wasallam wi di nyameta e yo di koretaake di ko nyamde e yarde e nosde Allahu akbar cheyde do balde so teedi yenno Senegal nabe mina be njejjitan ko hajjoduno en nyanto tan boroduuje dum na jum tan hankadi ne en jahay tilli sa jankadi ya ala cinange def ajira so nangé def mangi ci bassin bi de mangi ci bi de yo la ko tudde hay la hay balde tati mana ya hajoni yo Senegal na bi mina yo Allah dan walde di Senegal na bi mina yo Allah dan yo Allah dan be mbata jalgas Allah wi ci tore Allah di do nyaldi gandadi woni wande yo balde tati mina ay ay ciagal julde wande don balde didi faman ta'ajjala on kenyido non fi yawmayne balde didi tan haadi hen ay hoti fala isma alayhi bakad alayma waman ta'akhara on don kadi mana yajun nemnudo woni don balde tati fala isma alayhi bakad alayma liman ittaqa wanande on kuldo Allah اتقوا الله كل الله وعلموا غندن انكم نؤن اليه فادما كتحشرون كرنت الله ومن الناس ان يمب من يعجبك بين يون ما قوله كونغول من في الحياه الدنيا غردم ادنا ويشهد الله الله ان سيدون على ما في قلبه كون برنمك وهو توكنك على الد الخصام كانك بودي ستد ما ياجني بينك كانك بودي وند غن غولين وإذا تولى ستيورم تيمس أيو ساعة ويها في الأرض إليديه ليفسد فيها هاو بن ليديني ويحلك الحرس وبن رمر والنسل وبن بسم والله نال الله بويدا الفساد بنند وإذا قيل له دوم نساوي مو اتق الله هول الله وفق مرتاكو أخذته جقم الإزة مونك نار بالإسم سبيه ودبكات فحسبه ينيم جهنم جنجل ولا بئس المهاد بنين دون برستيري أي ومن الناس أن يمبه من يسري نفسه ابتغاء مرضات الله ما إن الصوت في التعلم سبابه أيو في التعلم جودهم سبيه بدبلو يا الله والله نال رعوف كوجد أن رجول بمجر كوجد أن مجر للعباد إجامك بالعباد إجامك الله كوجد أن رجيع مجر أي نعم ابن عباس وي أنها نزلت في نفر من المنافقين
jippi koye délégation heefereɓe dentane heefere ɓoqiile wiyama bal ɗaccu zalika no ɗum an mum koko huɓtiɗin filmu naafiqina e naafiqeɓe hato mbawi wonde fof kulluhum fof fil muminina hay julɓe nani hen kulluhum kanumen kam wowo sahih ko ɗum woni silli wa amma qawluhu so tawi kongol allah subahanahu wa taala wa yushhidu llah ala ma fi qalbihi qila wiyama manahu anna hasa no ɗum ɗo wa in adhara lakum eyi alhiyala lakinna allaha ya'lamu ma fi qalbihi iyo alqa bih masalan yiɗoɓe arde ne punta julɓe walla ne punta secte mo jiɗi wonde o walla ne punta secte o taw gondani umen sa yiɗi mbiya wonde aroɓe ne mbiya wonde ko ahlu sunna en tawa wonko ɓe cunnoto ga e nafoore tawa wonko addiɓe sunnade e nafoore eyyi kono noon tawa e les koɓe haɓoɓe ahlu sunna en tawa e les koɓe haɓoɓe ahlu sunna en walla ɗaccuni ɓe jaaha ɓe mbiya koɓe moriteɓe nde wanno jafoɗon dayiraji muriteɓe nane ladde he so tawi ɗanniɗo ari tawi koye maɓɓe jeeya ko murid ɓe ittat e keesuji maɓɓe he ɓe totta ɗum liggo eyi ɓe moƴƴa e muɗum ɓe totta ɗum kalisa heewa ɗum noon joni so tawi ko jiɗɗo aduna so jiɗɗo aduna so ari so jiɗɗo aduna so ari tan wiya wonde ko muri eyi adda talkal muɗum e laafa muɗum ɓale weddo caggal ɓe moƴƴa e muɗum ɓe jippina ɗum ɓe totta ɗum ko yiɗi fof eyi wona o ko aduna yiɗoto e hono ɗum e hono ɗum e hono ɗum e kowona ɗum wa an subaysata e yohdali qala o wi qala rasulullah sallam nabi sal sallam wi ayyamu tashriq balɗe mana ya joni e yo balɗe goneteɗe mina ɗe allah o wi ayyamu aklin ko jalɗi ñamde wo surbine e jaramo dicrillahi e jangtade allah o qila wiyama al ayami lmadudat ayamu tashriq arbaata ayamin balɗe nayi yoma nahri tawan iyo tawa yeyo ñalawma taske o ko hen jee wo salasatun badahu e balɗe tati caggal mum o wi ɗum ene yowiti e konngol allah subahanahu wa taala wadkurullaha fi ayamin madudatin zicrullahi jangtade allah alal adahi e layyaji ɗi e jangtade allah e layyaji ɗi masalan a layyima layya maɗa hay sa yahani makka balɗe tati pawi ɗe julde ɗe ɗen balɗe tati fof ko wareta koko ñamete ne yare balɗe tati fof ko wareta wa qad taqaddama en gadinoma haalde anna rajih fi dalika ko jicce ɗum e madhhabu shafii rahimahullah wa huwa anna alwaqtu aludhiyati waqtu layya komin yawmi nahri ko ñalawma taske o ila akhiri ayami tashriq ha wattande ñalɗi mana yaha joni e yo mina ɗi wa yata'allaqu bihi aidan o wi ene yowiti hen kadi a zicrul muaqat e zicre mo ganduɗa mbaɗanaɗo waktu halfa salawati e caggal julɗele andi ñande juula taske nde ha balɗe tati pawto hen nde yimɓe juuri farilla kala e yo ene kabbira ne mbiya allahu akbar allahu akbar allahu akbar ino zicre uji ɗiɓe mbaɗata mana yaha joni yo caggal julɗele eyi ko hen jeeya wa fi sa'iril ahwali
idan da ngar gadi alhali waya waqtu aqwal alulama woni waqtu mudum woni ko mana hajun andu be kali ashhar wa kubud lulul allazi alayhi alamal annahu min salati as-subhi yawm arfat ko nyalawma iyo ko ni jula subha arfa ila salati al-asr min akhir ayyam at-tasrif ha takusan jule e wattande mana hajun nyaldi min wa akhir an-nafr al-akhir wannan ko nyande hen woni wattande iyo kodgul sakitinobe tonbe wa qad sabata tabiti anna umar ibn al-khattab radiyallahu ta'ala kana yukabbiru fi qubbatihi wa muhabbiran no itilli samako fa yukabbiru ahli as-suq yimbe jere be kabbira bi takbirihi e kabbirgol makko hatta ta ujjumina ha mina mana yajoni e yo dira takbiran ha mina dina ma ha muna dira e yo kabbiraji wa yata'allaqu bi zalika aidan at-takbir wa zikrullahi andaram yil jamrati e yo kabbirgol e jamtugol Allah tumande jamraji di mbeddu sende ay min ayami tashrik nyalli min ali an nafar al ula de Allah halima na yahjun fedde adande de wasani di merende wa huwa nafarun nasi dum woni mana sete yimbi min mawsim al hajj edan gal hajju ila sa'ir al aqalim fade de ndangal yo resangal wal afaqi jukli ba'da ijtima'ihim chagal ndibi ndindi fil mashail eyo eno kuje mana yajun dewrude Allah de wal mawaqif eno kuje darasede de bala uwi wattaqullaha kulli Allah wa alamu ngande annakum nu on ili fade mako tuhsharuna kun rutte kon artirte kama qala hun no wiri wa huwa alladhi zara'akum fil ardi wa li tuhsharun kanko woni taddo on leydi he te kadi koy mako kadi lindinde don garto cangi don garto أنه ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا يشهد الله على ما في قلبه ولد الخسان يتامى ابن عباس ويجيب فيك دنتل النافق فيما على كفهم دين النافق يفوف نعم يا أيها الذين آمنوا هم من بمين الله ودخلونا في السلم إيمانا يهجوني بلدل جم كافة أننكم ولا تتبعوا رندوي خطوات الشيطان إلا بإبليس إن هونكم إبليس لكم ونندنا دوونك وغن مبين في نينو غن يقول الله تعالى ألنوي آمرا ويمر إباده المؤمنين جاء مخجور المصدقين برسوله قنق بين الأرمك أن يأخذوا ndeb nangata bi jami'i ural islam e dendangal boggil islam wa shara'i sariyajum wal amali gollide bi jami'i awamiri he dendangal jamiroji islam wa tarki e daccude jami'i zawajirihi dendangal ku islam ana hadata gu e mastata'u ko be kattani min zalika dum e udkhulu fi salmi'i al islam nati islam wa qila wa ma at-ta'atu nati e doftare Allah onon pop after the all what have you mean dembe do wawi juldi kono wawa horde ala udkhulu fi salmi kafir min dembe do wawi juldi mi do wawi horde kono wawa yaltinde asakal ala ala aran taw udkhulu fi salmi kafir min dembe do wawi da ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kono julde dalmi wawa aswana ko bowal gonda ana santo ay ala sago mbada di kanji joyi pop ay hajju non ko hattande sa hattani hajju non aya haani kadi way sa yo tane en jahano wala bama yahano e bama yahano hajju ana ya sa hajju wala bayri cherno ma hajju yano ana hajjata andu ben ngoti do leedi danam di ko doone e be ganda a fami e be dendini milliarduji multi milliarduji be biye be jahata makka wannon babira mabbe le jinna be jahani
en nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi soɓe jiiɗi ɓe maaya yahudiɓe soɓe jiiɗi ɓe maaya nasara en Allah ala hen haaju. Salawatullahi wa salamu alayhi wi ko julɗo dañɗo jooɓaari o dañi daabama omo waɗɗo o dañi komo ɗalda galle makko o rewaka ñamande o maayi o yahani haaju. Ɗum woni hattande on kattanɗo yaade yahaani o wi on so yiɗi yomay juif so yiɗi yomay catholique ena ɗum wisama fuu haaju Allah ala hen. Ɗum woni kanko hankadi ne Allah hiisaki moye mum nelaaɗo ne limtidani mo e leñol mum tampere waɗani ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا الخطوات الشيطان وتنبي الى ابليس انه عدو كوغانو مبين في نيدومين فان زللتم من بعد ما جاءتكم البينات سون تاتي منون تشغال دي حجاجي بينج غريمون فاعلموا غاندي ان الله هو العزيز كو جاليد الى ممكو حكيم دوم ني كو نينجودو اي غوله ماكو. نعم gande subhanahu wa ta'ala so tawi noon on taatima ga goonga caggal ndi eyo on taatima on janoye fenande on goppi goonga caggal nde hujjaji peñɗi gaare moɗon caggal nde gonɗin ɗon ni dow hujjaji peñɗi gande Allah ko kattanɗo yoftade on hay hunde Allah dogowo ɓoccittakomo eyi te hay goto wawanmo folde te ko ñeñƴuɗo e golle makko omo andi o handani hen tan o handani e moƴƴere tan ko ɗum tagiri wa woɗɗi eyyi gonnoɗo e moƴƴere ha ɓooyi woppi faate bonande ala Allah juumata onoon ne laaɗo men Muhammad sallah sallam wino hen mi wondirimo fittandam woni junngo muɗum o goto e moɗon kala ma rendine e reedu yummum balɗe capanɗe nayyi ko toɓɓere balɗe capanɗe nayyi ko heɓɓere ƴiiƴam balɗe capanɗe nayyi ko heɓɓere tew ko heɓɓere tew balɗe capanɗe nayyi fittandu wutte e makko malayika o yamire yo wutte makko fittandu yo windanmo gueɗe nayyi yo windu lajal makko ngurdam makko ko hitande ne ko duuɓi ɗiɗi ko duuɓi sappo ne ko duuɓi nogas ne ko capanɗe joyi ko capanɗe jeegom capanɗe jeeɗiɗi ko temedere yo windu ko wurat wo risque he arsugu makko e arsugu makko wo amalihi e golle makko saidun am saqiyun am saqi ko malaɗo walla ko malkisaɗo yo windu ɗum windama haljitama nde o dañi reedu yum makko lebbi nayyi ɗum windama sowama kuɗi ɗi ɓamtama kayitaji ɗi joori ko fama wahlitta ɗum tagi o wi mi wondirimo fittanda woni jungum goto e mon ne liggo golle yimɓe aljanna ha ala ko heddi hakkude makko e aljanna so wona sibre o gollo golle yimɓe jeygol o maayo yaha jeyge goto e mon ne gollo golle yimɓe jeyge ala ko heddi hakkude makko e jeyge so wona sibre oya kayit bindanoɗo e makko ko malaɗo ara wonde ko malaɗo o waɗa ko moƴƴi o yaafe ko ɓenni ko o faare aljanna o maayo yaha aljanna eyyi won yaaɓe aljanna ɓe cujjanani Allah hayso juuɗe goto woni saharatu firawna woni saharatu firawna wileɓe firawna ndeɓe jaaɓi Allah waktu tawani ɓeɗon saka ɓe juuɗa ɓe ittaɗo ɓe jeehi aljanna ɗon ɗomin julde
yalla yurum ci yalla san tafsir ci no buy o wi yedede buri yidanede malede buri djoggi o wi dokkal wana jiro mala nobe tampan dokkal wana jiro ki mala nobe tampan malaɗo ko malaɗo tan Allah waɗin malaɗo waɗin malaɗo ay ɗum tagui mbima guurɗo mantetaki guurɗo mantetaki duwante so guurɗo moƴƴi wiyete ko yo Allahu tabitinmo e moƴƴere he ha wara mo hen ɗumo duwante wan noon guurɗo mo suwa maayi tagoore makko te ardani saka noon ngel zamaliyel kulɓiningel ngel nelaɗo haalno sallallahu alayhi wa sallam o wi ene ara zaman o wi neɗɗo ne waala ko juulɗo fina keefeero o wi neɗɗo ne waala ene ñalla ko juulɗo hiira wona keefeero yeeya diine muɗum aduna yeeya diine mum aduna diine mum aduna wan noon o wi yusaku ala nnaasi an yatiyahum zaman o wi ene waawi yimɓe ɓe zaman ara e maɓɓe la yubali arrajulu ma talifa fi diinihi ida salima duniyahu neɗɗo mettinta haaju mum ala wondaka ko perti e diine mum ɗon ɗo aduna mum ne hisi ɗon ɗo disnes makko ne hisi kala ko wawi bonde diine makko e ko wawi haɗede e diine makko en tant que disnes makko ne hisi ala tampina noon goto foof ƴewto hoore mum ko julfo mbiyata ko yewde e jagana yum ƴeewa est ce que wona kan ɗum tagui noon guurɗo mantetaki ɓe mbi sa wiyama to moƴƴuɓe gooni joofo leydi maayiɓe ha maayi maayide moƴƴere ɓe ko ɓen moƴƴi ɓen jaɗi wiide ko moƴƴi kono guurɗo o ko woni ko sirani ha nan wiyama annasu hulaka hulka yimɓe fof kalkima ha laaɓi illa alalimuna sowna anduɓe walalimuna hulka anduɓe ɓe kalkima illa alamiluna sowna gullirɓe gandal mumen walamilina hulka gollirɓe gandal mumen ɓene kalkima illa alamiluna yani illa almukhlisuna sowna laɓɓin wona laɓɓin golloriɓe saabi Allah o wi won mukhlisuna ala khatarin azimin o wi laɓɓinɓe ɓene mukhlisina en ɓene o wi ɓen ɓe goni koye danger o wi mukhlisina en ɓe goni koye danger ɗo goni ɗo hoolnaki won noon gurdam aduna ko ñalawma lewru korka so nangue mutani woto wi goho won noon jumre yewtani ayna subhanahu wa ta'ala wima hal yanduruna bete yimɓe eɓe eɓe cabbi e ardi e l'islam he e ardi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gonɗinde ɗum illa sowona an yatiyahumullahu nde allah arata e maɓɓe fi zulalin ene e rulde fi zulalin e ɓuɓri min alhamami e rulde walmalaikatu e malaikaji o qudiya al amru fiya ko o ñaawe wa ilallahi ko faade allah turja ul umuru woni ko fekuji ɗi kala duttete koye allah ene wiya omo dikko heefereɓe eyi
e Muhammadun salawatullahi wasalamu alayhi. O wiɓe hal yanzuruna illa an yatiyahum llahu fi dhulalin min alghamami walmalaika yani yawma alqiyamati ñande darde li fasli alqada e ñawore nde ñawede bayna alawalina walakhirina hakkunde addiɓe wettide fa yujza yoɓe kulla amilin kala golluɗo bi amali e golle mum in khayran fa khayran so moƴƴere ko moƴƴere in sharran fa sharran wa lihada ko saɓi ɗum qala o wi wa qudiya al amru wa ila llahi turja al umur kama qala taala no la toɗo wiri kalla ida dukkati l ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaikatu saffan saffan wa jia yawmaidin bi jahannama yawmaidin yakunu l insanu anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Naam. Allah wi Muhammad sal bani Israila namdo bani Israila en ɓe wiɓe kama ataynahum noon foti ko min gaddaniɓe min ayatina dalilla jettana Allah bayyinatin peñƴi ko tindinde min gaddaniɓe mo heewi kono addananiɓe gonɗinde wa man yubaddil kala mo wostiti ni'matallahi moƴƴere Allah nde min baadi ma ja atu caggal nde ari muɗum gaddanaɗa l' islam e liman e ihsan gonɗinɗa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam bakkiliɗa rewde ɗum dadiɗa ha tiiɗi mbiɗa aɗa woppa shirku e bida kulɓinaɗa walla ɗaminanaɗa goppuɗa gonga parɗa e fenade ko ɗum bonnanta Allah hay hunde bonnanta Allah hay dara bonnanta Allah. Eyyi naam o wi namɗo bani Israil en ɓe wiɓe holno foti ko Moussa addani on e dalillaji ɗine tindina woni koye gonga peñƴi gande noon kala mo wostiti moƴƴere Allah nde rokki ɗum o wostiti ɗum keferagu andu Allah ko cattuɗo lepti ko cattuɗo joftago te yofti tum o wi zuyyina suɗanama ñantanama yonnanama alladina wonande ɓen kafaru yedduɓe Allah ɓe jonnanama alhayatu dunia gurdam aduna alhayatu dunia ɓe jonnanama gurdam aduna hefere ɓe ala ko jiyata sowna aduna kefere ala ko jiyata sowna aduna tan ko ɗum ñantana ko ɗum sinkana ko ɗum yonnana ko ɗum tan yiyata wa yaskharuna eɓe jalkita min alladina e ɓen ɗon amanu gumminɓe Allah wallasina e ɓen ɗon ittaqaw hulɓe Allah ɓe ganduɗa kanumin goni fawqahum dow mabɓe yowmal qiyamata ñande darde wallahuna allah yarzuguna arzuguina man yasha mo haaji bi geyri hisabin ko alda e andede hoto ƴetti Allah ne arzuqinamo joola ko alda e wiyede ko ɗumo liggotono walla ko ɗumo liggotono ɗumo liggoto kay wolliltinde mo yimɓe gandi ko liggoto dañata jawdi yimɓe dañata o dañata jawdi tan kay yimɓe wi o kam ko liggotono ɗum firtani noon ko jolfuɓe mbi gonɗinani ko jolfuɓe mbi wonde haliss kendu ko liggey dañi koye lijjante ko ala a liggoto kay Allah hokkuma henduno kono wona aɗa wujja wona aɗa fena wona aɗa janfo wona aɗa jeeya ko harmi wala waɗa ko harmi ala a waɗat sababu Allah tawtuma hen Allah hokkuma wune yalla yurmo ceerno Alhassane tafsiri ceerno boy o wi cagatagu yonima tumade leydi ardaso basal ko nuskede sagatamo jawdi wodani
o yo Allah hokku en wune o wi wune ndartude ko danji o jili do yitaani wune makko timmaani o mo dawa o mo hirndo o nyallinta o wallinta kono o dañaani o hebaani wune hada sa yimbe wiide mako boccoonde hada sa yimbe wiide mako huywere hada sa yimbe sittude demde mum kuccinay makko eyi kanko noon so tawi o muñi ɗum ma wonan mo bénéfice uji ɗiɗi sabi ma ɓen ndondonoma bakkan makko goho te ɗiɗi ɓen kala ko liggi e moƴƴere ko kanko yo hajin windante ɓen ko liggi e moƴƴere fof kanko windante tawine noon jooɗade nanga ɗemgal mum salo ñingde ñingñiiɗo ene weeɓi est ce que on keɗi est ce que on nani kam est ce que jooɗade jagga ɗemgal muɗum merna gise mum sukka noppi mum waasa ñingde ñingñiiɗo est ce que ɗum ne weeɓi weeɓe noona kono noon omo ñingni de ko goonga omo ñingni kono aan alaa ko bonnan ma alaa ko ustan ma hay batti o haɗanima o haɗanima heɓde arsugu ma o haɗanima wadde golle ma hay dara alaa ko wanma géné accude moye haaju makko ya haaju ma goppa huyweraago makko e pamara gan makko haaju woy sa yo nanggam e nanggam a anda to dawata anda to hirdata eyyi so dañi fartanŋe goto allah hokkimo arsuku kewɗo seeda o yiyama on waɗa hunde wiya ka o ode mata gujjo wiya kadi ode mata gujjo ene daɗo dandu ala ko dandu ma o wima heefereɓe ɓe ɓe cuɗanama gurdam aduna eɓe jalkita julɓe gonɗinɓe allah ɓe ɓe ganduɗa kañumen gondi dow mabɓe yowmal qiyamati allah noon ene holluma ko kañum jogui arsuku wona noon julɗo tan o rokkata wona keefeero tan o rokkata komo haaji rokkude ɗum ne so omo rokka haaju makko ala e sababu haaju makko ala e sababu ɓeeyli sa ko alda e hasbode ko alda wiide ko ɗum liggotono walla ko ɗum o waɗatno allah ne arsuginamo jola jalla man ala wima kana annasu ummatan wahidatan yimɓe ɓe fof koye diine goto gonno diine goonga kamɓe tu koye diine goto ɓe gonno eyyi tuggude adama ha yetti nuhu hakkunde adama e nuhu ko ujunere hitande hakkunde adama e nuhu ko wona allah rewaka ɗo hakkunde adama e nuhu shirku waɗaka ɗo hakkunde adama e nuhu bida waɗaka ɗo hakkunde adama e nuhu taƴƴanɗamago waɗaka ɗo nuhu noon kanum ndenela ko e muɗum hankadi ne shirku fuɗɗi bone fof ko yimɓe nuhu fuɗɗi ha yettiɗo ibnu abbas wi kana bayna nuh wa adama asharata qurunin kulluhum ala shari'atin min alhaq ɓe poɓɓe gonno koye sharia goonga fahtalafu ɓe luuri fa ba'asa allahu nnabiyina allah neldi annabaɓe mubashirina weltinoroɓe jaɓɓe wa munzirina jertinoroɓe saliɓe paalo wi kadalika woni hiya fi qira'ati abdullah kana annasu ummatan wahidatan fahtalafu
odo qira ila abdullah kana an-nas ummatan wahidatan fahtalafu yimbe bebe gonno ko kambe pop ko diini goto be luuri wa qila wiyama fi qawlihi kana an-nas ummatan wahidatan kanu ala al-huda jami'an kambe pop gonno ko pewal fahtalafu be luuri de be luuri non fa ba'asa allahu an-nabiyina mubashirin wa mundirin wa qila wiyama kanu kuffaran ala kambe pop gonno ko yiddube allah fa ba'asa allahu allani lin-nabiyina an-nabab مبشرين ان بلتنا جابب ومنذرين ان جيرتنا سليبب لان الناس من يبقى كانوا لاجنوم على مله ادم يبغون نكو دين ادم اي اي حتى عبد الاصنام حب متر دو سلام فبعث الله اليهم نوحا قالنا نلم بنوح فكان اول رسول بعثه الله الى اهل الارض ون اروند نلادو ما الله نلي ادو ليده ون نوح ولهذا قال تعالى كدوم الله تودو ويري وانزل معهم الكتاب بالحق وجيبني اما بدفتي اغونغ ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه هابي نياوا حكوني يمبي بي كو بي لوري كو امودوم ادينه وما اختلف اللوران فيه دينه الا الذين سونا بين اوتوه توتابي دينه او بي سيرم بي جانغو بي من بعد ما جاءتهم البينات تغال لي حجاجي بينغي غاري مابي بي غاندي كو دوم دو وني غونغ dum non ko addani bi lourde Allah wi addani bi lourde ko bagyan ko oñare bagyan ko bewre bagyan ko yidde burde heewde rewobe bagyan ko burde yidde burde heewde addobe bagyan ko yidde lamaade bagyan ko yidde ardade bagyan ko yidde honade bagyan ko yidde fawade dow bandum en ko dum addani bi lourdi ko dum koy addani bi loral ngal ko ngati mariyan bayna fa hada allah alladhina amanu allanun fiwni ben don gungin be allah limahtalafu e ko be luri ko fihi e mudum gongin be allah be allah subi be allah labi be ben lurata en lurata e gonga eh lural mabbe wonata ko holno wadirte gongin be alla lurata e gonga ko holno wadirte kono be lurdata wonde ko gonga walla wana gonga ala be lurdata ko gonga walla wana gonga kambe fobi ngandi ko gonga be lurdata ko holno wadirte do be lura kono gonga o be lurata e mudu Allahu alladhi o fewni be min alhaqi gonga bi iznihi e sakkitore makko e yamiraare makko al qadar al azal wallahu alla non yahdi o mo fewna man yasha o mo haaji yo alla fewna en ila siratin fadala wal mustaqim poccingu alla no fewna be haaji ila wal poccingu jonnon Allah wi julle wota jaakore de tan so tawi on bi on jabi Allah tan don juula o don koora o don dewi ne laadu sallallahu alaihi wasallam tan o don daccire non tan o don nosa o don mosa tan ha jehon aljanna taw on jarri bak ala on kebata Allah wi am habsibtum walla on jikkat an tadkhulul jannata on naatu yad aljanna walamma yaatiyakum taw arane modon مثل الذين جربوا جنغرنوده بين خلو بنونوبه من قبلكم اديبه اون بين دون دي مسرهم الباسا بكبينو تشاديله جلا اباسل ها انيبوج والضراء لروج جلي تونانجي ييمبه ها يفياده اسوكيده وريده وزلزلوا بندلناما ادينيجي مبه e jawdele mabbe e pittali mabbe be dillinama hen hatta yaqulu ar-rasul hana laadum be gonduno o wiya wal ladina e ben amanu gonginobe allah ma a wondude annibi ha ben biya enen kam so tay koy gonga gonden annibi meden nuddudo ene gonga noti dum e gonga o kam enen kam
odo boni gondo e meden mata nasrullah o mona fadana en ballal allah ma ballal allah arma ballal allah holden ma ballal allah alma ball holden allah wi alatine pamon inna nasrullah ballal allah qaribun en batti wannon ko batti e allah ko enen battaaki enen neddo mo jo e yo bingel ngel jomiraado subhanahu wa ta'ala toppere nde allah neli e ranga debbo nde toppere nde yetti ranga debbo o wiya nde do toppere ko president de la republique senegal ummi ton ha jibina woni tigguel ni muyna allah ni jofo dum ni andi o ko president de la republique senegal ha enta ha naati ekol ene janga ene yana gani ummo ga hen allah ni jofi dum woni president of ville senegal ha jango ya ha hebi ko hebanno naati to yaltiga ngabbi jippi wadi ni wada dum watta dum naati to yaltiga riwa ga fella ga riwa ga allah dandi dum ha woni president of ville dum allah dandi tende wonati e reedu nene makko nde allah wima ko president de la republique e wonde mo president de la republique waddane allah kanum allah kanum dum waddane mun badi ene badi mo wona kono wodde makko ne wodde yum makko ne wodde ba makko wana ay bani adama heñari mum sinno ko sago makko so jibini hande bingel makko tan yo bingel ngel wat tekki hande so ummi maternité ari tan yo wattiki kanko on alla non wana non wadal ala jogi ko étape o jogi ko programme te programme meden fosata kono kanko programme ko fosata enen kala ko njojjinden kala ko lelnuden e programme uji ni fosa kanko non kala ko lelne programme fosata subhanahu wa ta'ala jalla man ala wi yasalunaka bi namdo ma ma za yunfiquna hol ko be nafqata e jawdele mab wol wibe ma anfaqtum kal ko baaw don nafqude min khairin e majjere ngadoro de falil walidaini jinnabe dido yumma e bamma kala mo badanta adro yumma e bamma be don gedi falil walide yumma e bamma jinna wal aqrabina ibadibe en dam mo biyata ko mine makko mine makko jidi yumma e baba mine makko jidi yumma wal mine makko jidi baba wal yata ma chukulon kon babira ben mai wal masakin miskine be ibn sabil e danibe wama taggal edo non caggal ɓeeɗo noon ne mbaɗanɗa ɗumen moƴƴere haa gasi woma tafaalu kala ko mbawɗon gollude min khayrin e moƴƴere emo gollanɗon moƴƴere e ɗo golluɗon moƴƴere e nde golluɗon moƴƴere e moƴƴere nde golluɗon anani de fa inna llaha nalla bihi e moƴƴere nde alimun ko gando a ittade jawdi he haqqeji gardiɗi ɗi e dewɗi hen e dewɗi hen e dewɗi hen so gaso yi noon heddima hankkadi ne ko aɗa moftoya allah wima ala jarani aɗa mofta sa moftiɗo ene wawi wujje ene wawi jamfe ene wawi happite ene wawi maya goppaɗo wona o wima so tawi a haljiti so tawi a gasni ko waɗɗe ma ko a waɗani yumma e bama a waɗani yo ɓadiɓe may endam a waɗani alyatimeɓe miskineɓe e haqqiji kala mana pawiɗi hena yaltini hankkadi noon
heddo ada golla non hankadi ne moje godde de ganduda tawi ko chawndide walla cheride golla moje godde chawndide walla cheride banda men jul bedo jiyabe Allah hande be Allah rotti arsugo jaajjo chagal koye mumen nanni hen endam mumen nanni hen bandum en nanni hen yimbe fof hande o saha e o do tanirado ndu ko tanam dahir sa koynu dahir sa yo Allah beedu cellal mudum beeda balbe mudum junna balbe mudum wada barke e faggudu mudum e ko jogi kan meden dangal mana faggudu hande ko dari ko laamu wi ne yilo ballal witti milliardo totti dum fuutan ko mbi yebbone ko min maybe heeg dum sa sodin dum maro addani min buri nafdimi o wi be hatte boso ya tan o nawi ton cappande jeetati ton maro nguri boso ya tan o nawi ton cappande jeetati ton maro ko nawi dabi ko hay goto halani taw dum yibe ganda ko nawi ton kon fu ko nawi wuro ba mabbe en ko ba makko en yum makko jeeku dabi ko nawi ton ko goto wawi defini fu wuro bamma ko en ko hore fonde ton ko nawi ton ko e goto waawi demo ni fuuji kala khalifa general biyetano ko khalifa general do henna e leydi o sodanima auto ma meeda jolde o sodanima auto mo a meeda jolde o rokkuma dum kanko goto addi tottude ma ono wana te hadani Allah nani wutti so tawi taske ari do henna ko tottata e layyaaje aduna Allah hay goto nan fuuti jabi en fuuti foyre fo ko ujuna sap jondo jan hay gaynaako jogido don hiraade hay gaynaako ne yobbe jogido don hiraade hay piyo mburu hay yeyobbe bitikaaji bayri sanko jabi en gonda ado wadi don hiraade ujuna jan maado sap ngara dum ko dabi e fof jiida e ballibe mo be ko mo fanta dum banda min julbe hundi jawdi Allah yidi Allah so yidi jawdi ligginat joomum ko nafara dum so wana dum ko ni la sallallahu alaihi wasallam wi ko yaqul ibnu adama mali mali bani adama wi jawdam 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 o wi an bani adama ala ko wonan ma e jawdi maada so wana ko nyamda ndolda kettuda chomchul ciedda walla cakkida ardima ko dum woni ko jeyda de gedde tati woni ko jeyda e jawdi ma ko heddi ko ronobe manji ko heddi ko ronobe manji ko woni posman sonnya suwa taw depisse ko ronobe manji wana a anda a anda holde bi mbiyanma yetti hiiri ko andintuma a anda ni wiyete yetti hiiri walla nyawli wana e on saha ko woni posma ko ko kamminji mi halani ko mbadda e koppor for dum non jawdi di Allah ni kala jeni ena وما تفعلوا كلهم باودون غولود من خير مجر فان الله ان لبيه مجر عليم فوغاند كتب عليكم فرلام امودون القتال حبيد الى ول الله وهو ندوم نون كره لكم كوهوندي انياندي امون وان نون كوكو نواتا بيتالي نون بيتالي كو كيدتو هين دوم هودي انياندي مو كون واسا هيوي نون ان تكرهوني غاجوتون شيئا هوندي وهو تاو كو غاجون كو خير لكم بوري موجودي مودو wa asahiwi an tuhibbu shay'an nidu don hunde wa huwa taw ko jiddon ko sharrun lakum ko bone wonande won wallahu la ya'lamu ma andi wa antum no on la ta'lamuna on ganda haydar allah ko gandote onon haydar la ganda allah ko gandote onon haydar on ganda haydar on ganda on the juice and
non subhanahu wa ta'ala bima ay wallahu ya'lamu alla anni wa antum no onon la ta'lamuna on ganda o yamirirani on jihadi o fawirani e modon yo on kabe to wonude dine alla o e bamtude dine alla o e habde habobe dine alla o yamirirani on dum pour lornude on walla yidde yo pitali modon ja walla anjo nafatuma ala ko dum buri nafte on wan non kanko woni gando ko mojje modon non ganda ko mojje modon wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasuli muhammadin wa alihi wa sahbihi wa wala yo alla suren surana en yo alla ren en renana en yo alla ittan en o do hen rafi mo ganduda uddudo ene ciudi uddi ene paabi uddi ene uddi laabi uddi fofof yo allah lamdo ittan en o do rafi yo lay hawa yo alla ittan en o do rafi yo lay hawa yo alla soklitin en e o do rafi yo alla soklitin en o do rafi yo en kumpe mon kumpire den miri inde meden goto kala yo alla humpindum rafi o no humpira nyiri inde mum yo alla ren en rena besnguji men yo alla ren en rena fagguduji men yo alla ren en rena besnguji meden yo alla ren en rena laamu men le rena ardibe men e diine rena ardibe men aduna yo alla ren en rena diine men ardibe meden e diine rena nen ardibe meden aduna yo alla fewnu haqqillaaji mabbe uddita dumen habbe baawa nafde be gardibe yo alla hokkube diggere e doftare be be gardibe yo alla hokkube haqqillaaji kattitoji be ibe liggondira e be gardibe liggeyaaji dine nafa dumen nafa be kala ko ene lorla be tani ko ene lorla peuple o ko ene lorla ardibe be yo alla suran dum ardibe be surana dum peuple yo alla ren en renana en yalla aynu rena yo alla fewnu en fewnana en yo alla dandu en dandana en rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar wa adkhilna al jannata ma al abrar ya aziz ya ghaffar allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashina wa aslih lana akhiratana allati ilayna ma'adna واجعل الحياه زياده لنا في كل خير واجعل الموت راحه لنا من كل شر برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد واله وصحبه وسلم